Ville Air. ko welema mawɗo hande arduɗo ene hawre e joɗodade Samba Kefi Kassé ko neɗɗo ɓamtare woni l'homme de développement. Mawɗo Samba min beltima ko ardi foof calmina dendagal bandiraɓe jogorɓe yebde ndeɗo yewtere wiyetede Renku e Windere TV. Calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi salmini dendagal to mbiyo mbimi to woni e dunde Baba Adama he. Mi salmini dendagal ɓiɓɓe Fuutankoɓe. Mi salmini dendagal commune mo Hawre, debbo hen e gorko hen, suko hen e mawɗo hen, mo limti juuma. Allah jarama, on jarama. somin duttinoma caggal seeɗa mboɗo andi weeɓata wiyede Samba Kefi Kassé tugude e duuɓi mum jeeɗiɗi ha duuɓi mum 35 capannayyi duuɓi jeeɗiɗi 35 ha capannayyi ɗo holɗo Samba Kefi wurno e holno wurduno. Ko adi foof eɗen gandi inde Fuutankoɓe, inde deftere nde wiyete ko Abdoulsalam Kassé. Aada men noon to banggue limore ɗum wi en Samba. Sa yiiɗi mbiya Abdoulsalam Kassé, sa yiiɗi mbiya Samba Kefi Kassé, sa yiiɗi mbiya Samba Daouda Kassé. Musidɗo mon jibina ko Hawre en 1962. Eɗen jogui aada so tawi ɓiɗɗo jibinama kala to wawata wadde orienté e jangde koma nanne Alqur'ana taw. En puɗɗima janngude Qur'ana to duuɓi men jeegom walla jeeɗiɗi to ceerno men ceerno Mouma biteɗo Samba Selli gandaɗo e dendagal Sénégal e dendagal Fouta kala. Nde Allah nawi on hamdallahi Allah artiri en e juuɗe ceerno Aboubacry Ndongo en jokki ɗon Qur'ana ha Allah waɗi jinnaɗo men Allah nawi ɗum to France en 1970. Allah hollimo noon kisi zamanu e wasde janngude français no wayi ngakkude e gurdam. On saaha o neeli yen nanne janngude français ɗum tagui naɗen école ko en 1971 to école élémentaire to Hawre ɗo. Allah waɗi yen ɗon ha classe de 6e. On saaha en duttinima janngude métial traditionnel nde wonno hinde meɗen ko banggue Mabuɓe. Jinnaɗo o yamiri yen janngu métial men en jeehi to wuuro Mama Hondo Poolel Diawɓe en goni toon fodde duuɓi ɗiɗi janngude cañirgal nde wonno ko ɗum tawa. Allah yitti en ɗon en naatini ɗangal to banggue immigration. En gari Dakar en goni ɗon fodde lebbi 5. Allah addi en to Abidjan en goni ɗon fodde lebbi 5. On saaha le 20 août 1981 Allah nawi en to leydi France. Tugginde noon ha ñalawma hande o ko toon keɗɗen. Allah noon ko wonko suɓani en toon. Allah newnini en toon jokkude jangde meɗen toon fodde ko kattanɗen e guila e hen français ha e mecce. Ha e kadi e banggal Qur'ana en jokki toon janngude Qur'ana. En jangi toon defte sharia gila Asmawi en, Lakdari en, Muqaddimatul Izzati en, Risala en, defte lugha en goɗɗi hen ha en jettima Maqamatul Harrir. Allah waɗi kadi wonno Allah arzigini en toon ko kayitaji nationalité française ɗum ko jinnaɗo o waɗanne ɗum guila en jettaki toon. En mbaɗi l'armée française fodde lebbi 12. Allah arzigini en toon ko Allah arziginti en ko en keeɓi toon gueɗal to banggue l'armée française no fotiri foof. En keeɓi toon waɗede honoré e dendagal cadre uji l'armée guila e généraux uji ha e l'armée nde wonno en mbaɗi toon concours goto. Allah rokki en gagnade. On saaha on subaka woni subaka baɗɗo fayida mo ganduɗa ene heddi e esprit men. Dendagal généraux ji guila e colonel uji mbi ko gonga ko minime don côté kono hande a weltini dendagal zamanu o ɓe gari goto fof no ɓusoro kam banggue ne mbaɗami félicité
en keeɓi toon gila permis de conduire léger en permis de poids lourd en ha Allah yaltini en l'armée on saaha Allah arsiguini en liggade e mairie mo ville de Neuilly-sur-Seine mo ganduɗa so haalama dendagal Afrique fof ne andi to lamorgo Nicolas Sarkozy ko ɗo wonno maire tuggi janvier 1982 ha ñalawma hande o koye galle he goto liggotoɗen Allah arsiguini en noon toon e gueɗal ha mbawen toon halfinede hono ko mbiten wiyede chef de service fof ko yettore Allah ko neɗɗo dañi fof yo yetto Allah yette nena e baba yetta seereme muɗum eyyi ko ɗum woni parcours gurdam ɗam so en duttima banggue ɗariga tijaniya woni toon ceerno men nehowo men ko cheikh alhaji boubacar boun Oumar Ba radiallahu taala anhu eyyi Seydou Koumé ko ɗo ha ɗo jangtanimama e parcours gurdam meɗen eyyi ko heddi kala ko sohla kadi ɓeydede hen min mbima bisimilla. oɗo parcours so tawi neɗɗo heeɗima ɗum soko tawi wonano ni ma won yimɓe hewɓe ɗo pottata e neɗɗo oɗo ɗo darata ɗum ɗo eko woni neɗɗo o ko wonta gotum mawɗo Samba caggal nde kalɗa ɗum ɗo ka hawranke hay sinno aɗa wuuri caggal leydi kono a wayrani nokku o hande Allah waɗi hawre waɗama commune mo ganduɗa commune Diaƴƴo eywa yimɓe kewɓe ene guuri hen so tawi a ruttima caggal seeɗa hade hawre waɗede commune e ha ñande waɗa commune femde e ñalawma hande beele won ɓamtare labtude ko wiyete ko quelque chose palpable et visible an a yi ɗum gila hawre wontani commune gila nde wiyete comité rural ha ñalawma hande o eko jiimi ko hay hunde waylaki ko fate kene ɓamtare ala mi yiyani goɗɗo kadi mbiɗi sikki wawa ɗum settade wonde yi e commune mo hawre ɓamtare kene wiye kam changement étape par étape nde wonno ndeni ni en keeɓi ɗum nde wonti ni nde en keeɓi ɗum ala hay hunde hen waylaki fof ko caggal yaari holko cikkuɗa exactement ko ɗum ɗo tagui commune mo hawre yarude caggal par ce que onon oɗon ɗo henne kono hawrankoɓe kono ɗanniyankoɓe guure kewɗe ɗanniyankoɓe munen ene gona caggal leydi kono haɗata ene darano tigui rigui nokku mo jeeya o ha nokku o manan ɓamto so hawre yaari caggal hakkilla faute est ce que on ngala hen part de responsabilité ha tengte an noon Samba Kefi Kassé mo ganduɗa rewi e armée liggoto koye mairie est ce que an ala hen part de responsabilité à 99% cikkuɗa mbiɗa sikki mi ala hen part de responsabilité woni ɗum ko ponnomi wadde hen ko mi waɗi min daranima pelle to ladde to min mahi kalasuji école andi ko yidde ɓamtare wuuro e komin daraniɗo ko dendagal commune mo hawre ha kaza kala to immigré ji goni daranima hono ɗum e guure muɗumen ɓe mahi kalasuji pour wallude sukaɓe mabɓe janguiri récemment min keeɓi poste santé valeur de 160 millions e ballal PAISD hono développement française e dendagal sukaɓe commune mo hawre on saaha min mbaɗi les 30% min keeɓi poste santé kese pulo ko ɓoyani ko déjà ha inauguration makko suwa taw ɗum ɗo ko hunde nde min darani ɓiɓɓe commune mo hawre walla ɓiɓɓe hawre spécialement no mbiruɗa ni sa yi so bamboule mahama ɗo ko sukaɓe hawre sa yi boyli gasama ɗo ko sukaɓe hawre sa yi kalasuji mahama ɗo ko sukaɓe hawre sa yi dispensaire kese heɓama ko sukaɓe hawre sa yi kadi forage heɓama ha joni ko sukaɓe hawre ɗum ɗon fodde commune mbawno wadde hen ko min dillini hen sababu kono ɗum fof e wade noon kala kadi dillini hen sababu ma wonta muskilu hol muskilu muɗum nde wonno gardigu ngu yuɓɓani gardigu ngu wona gardigu développement hay ko jiɗɗa addude kada waɗa développement e nder wuuro ma koma wontanma caɗele sa ƴeewi gadda tan woyndu spécialement mbiyami addini on woyndu hebdema to mbaɗɗa woyndu ndu koma wonta dillal leydi e ndin mbadi noon ko mbadi ɗesni hulɓinade seeɗa e développement kono immigré ji ɗiɗi mbaɗi hen koɓe mbawi toppitima hen koɓe mbawi ko heddi ko saɗa ɓireya taw aɗa daña to laliɗa koto lalaɗo ko ɗum woni ko manque hawre e dendagal commune mo hawre
voilà mawɗo Samba hannde so tawi en gartani e commune mo Hawre eɗen mbawi wiide aduna huufi ɗum ko banggue e fonciére ko banggue e leyɗele huufi ɗum ko banggue cellal ko noon tigui e agriculture e gueɗeji goɗɗi mbaɗi noon hannde soko tawi to banggue e jangde beele Hawre somi wi Hawre yo yimɓe paam kalten koye commune e mbaɗi kuptidinde beele hannde commune mo Hawre ene ƴelliti hen ha no hannirta ni to ko wayno collège aji ko wayno lycée ji ko wayno école Hawre sa yiiɗi mbiya ɓamtaki woni ɓamtaki école baɗaɗo stoppé fodde duuɓi sappo janggaka on handicap nde yahata ha laaɓa yimɓe wona noon weɓri ɗum waɗi ɗo e Hawre mi haalani haala ko guure commune Hawre kam ha ñalawma hannde won guure commune Hawre ɓe ngala hay école tawi d'ailleurs ɗum to banggue ko loore jangde nde so tawi a yurnima banggue collége ha ñalawma hannde o guila collége waɗi hay courant ala e collége he sukaɓe ɓen ponno jogade des salles informatique nanama ɓe dokkanoma des matériel mais par faute de manque de courant ha ñalawma hannde o guila collége Hawre waɗi ha joni ɗum arani so tawi collége waɗani fewani waɗani complet holno mijotoɗa lycée ji ɗi gara commune mo ganduɗa ko fodde 37 village ko handicap mawɗo commune o wondi banggue éducation ɗum noon wonno ɓurde wonde goƴa men nde wonno ko fof so tawi jangde nde nde yarani yeeso ala ko wawi yaade yeeso Allah walli min noon wono miñam Samba Baydy Anne hirini wuuro mum hirini leñol mum ndi yi école Hawre ne uddi fodde 10 ans hay goto mone hirjina wonno ko Kolda ko toon jibina arti e Hawre wurtini école Hawre ha ñalawma hannde ko daña hamin jetta Allah hamin jettamo hannde alhamdulillah rabbil alamina hamin jogui des bachelier hamin jogui des bac plus 4 plus 5 fof base mum koto Hawre ɗo ummi ɓe jeeyi dans les leyɗele Europe ɓe nene jangga e Sénégal ene jorta ɗo e 10 ans banggal éducation o ma wonno way so tawi collége o waɗama renforcé so tawi jikkeji hebde lycée o heɓama inchallahu taala banggue éducation ɗo e duuɓi so tawi ko ardi ko waylima ma en keeɓe hen ko jiɗɗen ko salla jaaɓi yimɓe hewɓe nani élection 2022 le 23 janvier yimɓeɓe ene padma e namdade mairie ndi mais affaire goto ne woodi onon wonɓe e caggal leydi ɓe on gonan toon liggoɗon kaltaji moɗon tan garon tawon yimɓe ne jooɗi kañum e mbaɗatno géré mairie garon mbiyon mana oɗon guitta ɗumen tawa ko ɓuuri ko hewde ko soomi hen ko won leyɗele mana ɗe jiɗɗon hebde taw on mbawa hebde alay saago ma mbaɗon feere ha keɓon mairie ndi beele mbawon hebde mana leyɗele cohluɗon ɗe mbaɗon hen projet ji moɗon est ce que cikkuɗa wona ɗum woni less wona ɗum woni less woni less woni less ko yidde développement e mbaadi ko ɓulna e ko jangga e leyɗele caggal leydi wona yidde hebde leydi wona yidde hebde ngaalu e commune o ala ko yiide commune o ardiɓe commune o ko fonno gollude ko gollani so tawi a yi hande kala commune mo nanɗa hande e Fouta ma hikka haawe ha wayno ɗum meeɗa wadde pourquoi yimɓeɓe ɓe puɗɗima habde banggue développement ko gonga ko kalɗa ko waɗi hen ni ne kala mbiya an aɗa caggal leydi holno mbawɗa wiide aɗa jogo ga mairie aha par ce que so tawi en jii ko jooɗi ko so tawi tan en mbaɗi comparé ko jooɗi ko e ko yeehi ko ma en jii hen une grande différence ko woni hen mairie ji ko jooɗaki ko jooɗiniɓe développement muɗumen gaddi gueɗe kewɗe e guure muɗumen gaddi gueɗe kewɗe e commune mumen ko jooɗiɓe ɓe mbawa addude immini min wona yidde hebde hay hunde sotti leydi wonno ene joga to galleji gonno ene joga ko wuure ene joga ala ko gurdam heddiɓe ɓe woɗi en so sa yi eɗen gummi hande ko commune o umminen ko dendagal wuuro ngo umminen ha tengte ko ganduɗa guure ɓurɗe woƴƴitade ko wayno kallu goudron o éducation munen fewani santé munen ko haala mun haalaka laabi moƴƴani hayso tawi a calculi hande rien ko tan extrait de naissance ne ɗum mo fodde 70 kilométres walla 50 kilométres gara maire ala ɗo maire siñinani ɗo aɗa waɗi passement transformé tempérament
pourquoi ɗum wattake wayletake ha goto fof yi hen hoore muɗum ha commune o hawre wawde ɓamtade e dendagal banggueji kala wonɓe ɗo ni ngala hay pièce d'identité fofof ko wasde toppitede e wasde waɗede géré so guese wonno dañaka ene wawno ɓamtede e banggue ndema sukaɓeɓe mbawa liggade hen guura ɓeydo heegue gue yaaha ala hen fof ko toppita kala ko eɓɓina hen ko mbadi tan waɗe ha yiiye après yejjitama ala hen fof ko marsata ɗum woni sababu gummugol amen yidde waylide ɗum e faggade to banggue ladde les partenariat ɓe ganduɗa ene balla yimɓe e ɓamtare commune wona mo men o tan dendagal commune aji kala hen gonɗo ladde mo ganduɗa ɗum woni gooƴe mum wonko addi yiya inchallah so tawi min kalfinama ɗum mamin gaddu yiye kadi ko hunde nde memotode yiyetode